bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné beele kala ko yalti keɓon tawa hay mbuɗon joɓani caggal yettude Allah e julde nulaɗo ɓurnaɗo windere ɓiɓɓe fulɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe saliɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓortoɓe belka ɓe endorta ko funti mo kala e moon salminama salminago neydi salminago teddugal en garta e jewte men gadorade ɗo e Pindi TV e Touba Villa e yewtere men wiyetede koɗo galle walla hoɓɓe galle koɗo galle walla hoɓɓe galle ina bismi hande bandiraɓe ɗiɗo musidɓe hoddudu nana toon ndu no wowi so tawi fulɓe ndendi sangaji nde kolli beeli mbeɓani jamanuji ɗi gira bomen sagataɓe wonko hoddu haalata so duusi yimɓe e ñalawma ɓe jeewetaki so taballeji pi bawɗi jayni duusi neɗɗo jaɓa wona kedde jamde sala wonde kedde jaleɗe aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti banggue nano koɗo galle arde koye hoddu koɗo galle ko DJ Kisma Sy Mouhamadou Hounare Julol tawi hoddu ndu jogui ɗum ko Cheikh Ñama Ba mo wendu Bosoyaɓe en mbiɓe bisimilla mabɓe e galle mabɓe juutata ko yettude équipe technique mo ganduɗa kañum ɗowata golle ɗe ɗum noon DJ Kisma koɗo galle bisimilla calmina bandiraɓe mbani joom abou alhamdulillah rabbil alamin cakal yettude Allah yettude rasulu sallallahu alayhi wa sallam jetti nene baba mi salmini mi juurmam mi salmini Cheikh Ñama Ba mbiɗa salmina kadi hono questeur de l'Assemblée nationale monsieur Daouda Dia mbiɗa salmina yimɓe wuramen fof ha Hammadou Hounare ha e wendu Bosoyaɓe nokku mi jeygol ɗo Bosoyaɓe nokkuɗa jeygol ɗo ɗum wonko firta ka ciso no yawi wawede baba mi joni kam mi gonti guiƴaɓe mataw jaam ñal noon jaam ñal walla jaam hiiri jaam waali ko noon aduna o windoyi no mi yirɗa fof mi jaabir saabu ka babiraɗo jontaɗo bisimilla ba ko adi fof mi salmini bandiraɓe mi yettani Allah noon wawa yettude sababu mi salmini kala jooɗiɗo ɗo kadi kala jeeɓo télé ɗe salminama juurama kadi mi salminima an no fewi saabu an waɗi sababu jontaɓe mi salmini kadi premier questeur assemblée nationale mi salmini kadi ɓiɓɓe fulɓe fof calminama juurama jarama Seydi Ba haala pulana mbiya ɓinguel jinne namdetaki hono fuɗɗi nañude ka tawɗo hodde e galle ba ma dontuɗa ɗum a jarama ya juutde hen balɗe denɗi DJ seeɗa komin gandema ko Hammadou Hounare jeeyaɗa ko ɗon jibinaɗa ko ɗon jangguɗa pamna bandiraɓe alhamdulillah rabbil alamin Hammadou Hounare cosanam kono jibinami koye nokku e Europe ni wiye France ko France jibinɗa France jibinami bisimilla nokku Birame Le Havre ɗon jibinami caggal noon yettude nene baba mi yetti fulɓe yeɓoɓe en ɓe foof mi yetta kadi technicien ji sibu ko enen goni yiireɓe ɓe kamɓene golle mabɓe wona kamɓe jogui golle less kamɓe cuutana ha jiiɗen ha gandi effectivement ko noon ko jimmi haalde eyyi wadde an a wona ko koɗo galle mo wona ɗanniyanke France ko jibinaɗo France ko koɗɗo France mataw ko koɗɗo France kono noon kadi sahaji so tawi yimɓe mbi kam DJ Kiss tan mi fawnaɓe hen international ko addi ɗum hen international o c'est à dire komi DJ komi animateur komi liggotoɗo kamɗo noddami liggeymi notata a nototo ɗum fof wi international wadde ko jibinɗa France ko artiga seeɗa ha jangguɗa pulaar walla ko jangguɗa pulaar e pulaar mi janggani ɗum mi muyno ɗum e kono noon so neɗɗo won muyno e pulaar so kalata wawata famde gonga firti ko wonmo muynani pulaar no wawi ɗum jinmi wiide ko pulaar mo dañƴa o beela artama ga henna no woni yimɓe ɗanniyankoɓe gartata ga mbawɗa hunde walla ko toon tan keddiɗa ha mbawɗa ko mbawɗa ko ala mi
arti Sénégal mbiɗa yaare duuɓi jeetati. duuɓi jeetati. Gartimi Sénégal mbiɗa yaare 8 ans. Gummiɗo Dakar ɗo 2 ans. duuɓi ɗiɗi. Allah waɗi gummimi ɗo jaami Fouta. jaami cuuɗi men Hammadi Hunare. Hammadi Hunare janɗa. jaami Hammadi Hunare janggi Ɓurano. somi ɓoyani hen. toon e Hunare. eyyi mbiɗa yetta demɓe Hunare ɓe. ceerno mano wiyete noon. ceerno Moussa Samba Diambo wiyata kanko jangguin min Ɓurano. an noon dañde dijje gummiɗo faris e ceerno jangga hewan ko mbappiɗa seeɗa walla mbiɗa yeylo walla ya teno wonde coorniɗa. eyyi ɓurɗomo hulde tan ko pigal ngal waɗi so haali o yaafimi min dal o wi kam an jara kadi yeeloyo wadda ɓarani a duusani a renani no pamita dal effectivement mi ɓarani mi duusani mi renani eyyi ko julɗuɗo ɗiral eyyi almuɗo mo yenoyta kam jangde joɓɓe dal eyyi jangde sisiɓe a dañi kam julduɗi aham dañi juldude alhamdulillah yettirama nde gaga nde jeeɗa Hunare gonɗa e janggude Ɓurano seeɗa won gueɗe men ɗe mbaɗɗa aɗa andi Hunare sa ƴeewi julol ndema nan ɗon awon nan ɗon ceeñal nan ɗon gaynaka nan ɗon golle men ga wonko meeɗa wadde hen seeɗa eyyi gallamen ɗo ko galle sisiɓe sañoɓe hewɓe nde jangui ɗon ceñergal kono min malheureusement mi janggani ceñergal jigani ceñergal eyyi mi janggi noon yaade guese eyyi yaade guese nde dokkami jalo kam yomi rem premier pafal ngal nde pimi pafal kam jarugo caggal ɗum yaada ganduɗa ɗum wawa yaade taw mi wawa yaade ɓe bacciɓe lawol gandumin nde hakko yeeso yaare mi remi mi tenoyi mi yeehi julol mi janggi yinade mi janggi dognude saret mi janggi gueɗe kewɗe mi yeehi Sanguere ayi ha Sanguere effectivement mi yeehi Sanguere DJ Kisma koɗogal Pindi TV yeeɓiyankoɓe on paami joni hollitan dutɗa Faris duttimi France ko août 2007 août 2007 dutɗa Faris nde dutɗa Faris nde a dañ golle walla koko mbaɗɗa hol gollal ma gannal Faris ñiminama eyyi gollam ɓurgal tengtude e France ko DJ animateur DJ animateur eyyi DJ animateur noon ko kew waɗat soit wiye ko meeting walla wiye ko concert nalenke mawɗo mi ara mi ara mi ƴetta micro mi waɗa présenté nalenke o ko adi ni nalenke o ne ara mi yewtude public o mi fijje mabɓe mi jalde mabɓe internet ɓe nalenke mabɓe nena ara ene hokka nalenke o coftal ene hokka public o coftal eyyi on métier woni ko mbaɗimi en tant que DJ animateur kono noon kam mi janggu ɗum a janggu ɗum hollitan ɗum na beela janggu ɗum e bindol ha gaynuɗa tabitinɗa ɗum e dingal mbaɗa pratique walla a wat pratique ha gaynuɗa ɗum welma natɗa janggoyɗa ɗum ko adi foof min nde jettimi nde mi yahno ƴeewde liggey comme no ɗanniyanke kala jettuɗa nokku jaaha ƴeewoya liggey nde jeyami ƴeewde liggey ko wurme bureau intérim wi kam ya nokku naggam numéro mabɓe téléphone neni adresse mabɓe neni eɓe cuhluma jami noon tawmi toon ko bafluji e micro ji e câble uji câblage uji ene telne ɓe mbi kam monsieur Sy an hande mission ma ko wallude min somin cohli hunde min mbima ballono min so tawi min cohli dirtina eyyi mi ƴettano bafluji mi fawa walla ɓattina dirtina métier o welimi no feewi kadi haɗam yaade France hakkude l'an 2000 faade l'an 2004 mbiɗa waɗanno ko sukaɓe pijirta hande ne wiye rap ko lawol musique hewɓe ne ndewɗo rap ɗo tan paare musique goɗɗo minne mi rewi ɗon gonmi DJ par ce que bon mi joguinoma notion jaggude micro mi joguinoma no wiyete mi anda no kaldiremi ɗum e pular lawol seeɗe ha hollimi hunde dal eyyi jaami toon noon Allah waɗi kowrumi e oɗo liggey instant goto tan kanko min mbaɗano installé ko stade goto nana Havre ne wiye stade Océane to Havre eyyi stade Océane stade o wonno koye waɗede sonorisé waɗi saaha goto tan kanko chef d' équipe o wi kam ƴettu micro jaaha to woɗɗi kaala mi ƴeewa no wayate bafluji he min jaami noon kalmi gartimo wi kam super o
comme machallah c'est bien dal mom mi mom famay oui ala ça yi mi wima super dani jogi dande ko dande scène dande scène c'est-à-dire ko direct to ko live dande bado animé belno so haali dande mun nanene yalta oui kam ko den dan jogi da ada jogi cordonji cordon di ganda c'est naturel don nen wa jangu dum cordon di ding naturel ko dokki dum ko dokki effectivement ko dokki oui kam non bere wajuma sa wawi wadde formation mudum animation ada wawi wonde hunde min hawre mi yidno meccangal mi yande hawre tellati nandi mo holto mbawam wadde jangu dum oui kam minena min jangi dum min jogi structure ni wiye SOS musique min goni ko Harfleur ndem won nami formation jangomi animation reportage jangomi sonorisation ingénieur de son médiateur de scène non o heewani ga Sénégal ga woni hollum médiateur de scène ko so tawi sonorisation wadama installé no bambaɗo ɗo ŋañotoɗo waɗi fay an to aɗa waɗa ɗum détecté so tawi micro central o waɗi fay an aɗa waɗa ɗum détecté so tawi kamɓe noon tagi ɓe hebde médiateur de scène ko musique ne yaaji kadi musique ko culture aji an Sénégal o so a yehi toon ko juyata ko ɓe nanata ko instrument maɓe nanata o wonko ɓe so tawi ko musique maɓɓe wonko ɓe cikkata manque to mankani wonko ɓe ɓeydata taw fran ɓeydede foti ko ustede janggo ɓe keɓa artiste goɗɗo gommiɗo Pakistan instrument ɗi gona goori pakistanais aɗa yiya pakistanais taw no jogui hoddu taw waɗi ko ɓoggi nayyi aɗa yiya won leyɗele jomum jogo hoddu taw waɗi ko ɓoggol gotol non molni ɗum tagi son uji instrument ɗi ceerta ɗum tagi kamɓe ɓe mbaɗi hen créé médiateur de scène souvent mbiɗa yaha tan concert taw ko médiateur de scène tan mbammi taw mi ƴettan micro mi haalani mi waɗani animé mi jirwinani ko nanɗe ma ɗe rende ko golloto ko yahani hen ko oñi hen ko foti heɓitede hen eyyi ko nande ɗe kono noon joni alhamdulillah rabbil alamin technologie o ko yaaji ko comme ɗo joni no jodorɗen ni ene jogui instrument ji walla application ji ɗi mbatta e téléphone ma walla tablette so tawi wajo joui mi ɓattimo mi joguimi tablette ɗo mi ɓoddi bouton goto tablette ɗo o waɗata ko ni aɗa yiya ko ngabbata hen tello ɗum ne waɗa rouge ɗum ne waɗa orange aɗa ɓoɗɗa malla kanko wonto souvent to mo jogui réglage e instrument makko omo régla ha foof wona vert ha fof foto kamɓe no wiyete technicien ƴeɓekalmi ko ha foof wona vert mais en médiateur scène o ko an yahata jiya chaque musicien ɗo ngakki hen fof ngakkita jomum ngakki hen fof ngakkira jomum kadi yimɓene joué e nder concert ha concert o ɓooya taw déjà régli non kalinu fayi waɗa après heftoyo tagat ɗum heftade ko par exemple musicien ji ne jogui jikkuji mon fof ɓuuri yidde ko instrument mum yo ɓuuri yaltude yo faw dow goɗɗo eyyi ko ɗum waɗata noon waɗa fayi eyyi mais hatta ñagoɗa walla nalanka goɗɗo joola ma jiidani sifa an jeeyi nalankoɓe mbiya ñoƴƴine kam muɗa seeɗa kaaɗe mo yalto walla ha sabana ene waɗe ko gonga ko kalɗa ko ne waɗe min mi ligguima e ɗum ko haali ko ne woodi joom seydi joom kalɗa komo weltima hen par ce que ne waɗe a jaama si mi faami kala kono waɗi fayida no feewi ko hunde wuurade hunde yetende ne weeɓani te hunde wallore a jaama e nder fayisi gonɗa beela fattata e neɗɗo jeeyaɗo hunare walla jeeyaɗo naggam wiya ijam si kam hoko wuttuno ɗum ɗo nanata ɗum ɗo ko ɓi kaye o fonno ko wadde naggam ɓe nan liggoto ɓen liggoga a meeɗa ɗum nande so gotol ɗum ne heewi nafa ɗum ko ɗum tagi to France to mbeɗa salminaɓe ko waɗi foof mbeɗa salmina Havre naɓe mbeɗa salmina wuuro ngo konmi ngo Mantes-la-Jolie ɗo mbeɗa salmina joom suuda malade Sangoto mbeɗa salmina sukabam mbeɗa salmina toute la famille Sangoto mbeɗa nan ɗum ɗo mantuɗo mbeɗa nan ɗum nde gonmi Havre nde sahaji ɓe ñoha ɓe kaal caglam sahaji ɓe looya noppam ɓe gaajo ma mbaɗa denɗiragal eyyi sahaji ɓe mbaɗa denɗiragal hakkude salsal ɓe mabuɗo saaha effectivement ko
ɗum tagi mi wona kewɗo yaadu mi wona kewɗo nadde e galleji won yimɓe jiɗɗo yiɗum fof ndewi ɗum ko bisimilla ma galle galle Allah galle men so tawi mi joguima haaju mi wiya ko bisimilla ma jooɗo ɗo jewta so yimɓe ara jiɗɗa waɗa hatta kam yaade haajam so haaju somi yalti tan ko liggey yaltintami soit mi yaha animation walla mbiɗa jogui cérémonie goɗɗo mi yaha cérémonie goɗɗo mais mi wona kewɗo wadde cokor e galleji a jarama Dj Christuma gonɗo ngal ɗo meccal ko meccal musgal no feewi beele toon a haaldete lewu walla ko kaldeɗa ko ñalawma walla ala kono neɗɗo wawi fof waɗɗantuma noon saabu ga ina meccal ngal ko ngal bangal fayida ga kono engal weltina ga no feewi kono toon beele engal fayodini no feewi e hol tolno ngal ɓe dokki ngal toon e beele joguiɗon ko lewu walla ko ñalawma walla holno mbaɗi tan so tawi aɗa liggono neɗɗo eyyi ko ene heewi fannuji wonɗo nde puɗɗotomi mixage c'est à dire mi fawat musique aji mbeɗa fawta mbeɗa mix mbeɗa waɗa cawtuji ɗum ɗon mbeɗa waɗa ɗum e mariage par exemple neɗɗo jogo mariage noddami début nde gonmi débutant gonɗa e fuɗande mi faami jomum ara wi mbeɗa jogui mariage mi yiɗi mbaɗana kam animé mi namdo ɗum condition muɗum est ce que mariage ma waɗana lay est ce que ma artiste ar par ce que artiste ari ɓurami addude bagage kewɗo est ce que ma hono cheikh ma ar ɗum ko haqqille ɗum noon ma mbaɗa ɗum prévoir so tawi a andi instrument ɗi ne keewi a ɓeydat prima so tawi noon ko mariage tan simple ala artiste invité ɗum noon kam ko kaldigal tan eyyi kaldigal ngal noon min kam min kisma min Dj Kiss personnellement heewi wonde ko hakkude 300 € faade dow 300 € faade dow 300 € bon c'est to en mbaɗimo ɗum 200 000 CFA mon ko 200 000 eyyi manque de seeɗa eyyi capanɗe ujunere manque de seeɗa capanɗe ujunere manque de seeɗa faade dow eyyi après kadi mi waɗi animation ji goɗɗi taw ko tuuba koɓe mbaɗnannomi animé eɓe jogui hunde wotere ne wiye patinoire ɓe mbaɗat glissé won koɓe mbaɗata paɗe patinoire mais ene namdi DJ baɗo mixé mbiɗa jogui cabinam comme no studio mon oɗo ni ko min goto won toon mbiɗa wonde instrument jam mbiɗa waɗaɓe accompagné souvent woda ko kalmi taw koye tubankagal ɓe belto ni sahaji ɓe gatini koɓe glissata ko ɓe garoɓe gone am ta gonno ko dilin ko tan banne ɓe naayo effectivement aɓe naayo e mi waɗi ɗum ɗon mais ɗum ɗon kadi ko fannu goɗɗo par ce que ɗum ɗon ko ligu ko par lewru ligu kalderɗa ɗum to ko ñande cérémonie nde so gasi walla avant joɓa kam mi ligganma so gasi a yeehiɓe mais ɗum to ko lewru wonata kadi ko kayitaji contrat wonano gani ko contrat noir sur blanc ko kayitaji a signini mi signini ko non oɗon ligguey yaari quoi eyyi toon noon mi woni toon hedde lebbi jeere walla lebbi jeenayyi contrat o gasi nde on contrat gasi kemmi contrat goɗɗo woni Zénith Bammal ɗon jinnomi arde ko fuɗɗorade e less faye dow hol conseil ji ɓurɗi mawnude ɗi ndewɗa yimɓe fof ina gonde e nder ma tinɗa an hoorema Dj Kiss ma hande a tolnima nokku te a weltima alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah yetti kadi nene e baba si duwa wona sara e neɗɗo duwawuji jinnaɓe ne jeeya hen kadi mbiɗa yetta Hammadou Hunar naaɓe mbiɗa yetta Bosiyaɓe naaɓe sibu nde hay goto yani nde ko kamɓe jii moto ngu ɗon dasa kamɓe nde ko kamɓe cikki nde hay goto jaɓani nde kamɓe jeeɓi nde hay goto puusano nde kamɓe puusi concert min mo ɓurmi wadde sentir mi waɗi sentir vraiment wonɗo Allah hemnimi ko ñanden Zénith no Bercy Pape Diouf mi ari mbaɗmomi accompagné e balance makko nde mbaɗmomi accompagné e ngenomi avant Pape Diouf ne yima e wonno nalankoɓe woɓɓe nande Dumsen nande Sorale Boys en bon won nalankoɓe Sénégal naɓe woɓɓe arnoɓe ko nande Titi non wona Titi Aïda Samb ene wonde miñum Demba Guisso mi salminima de passage miñi ko walla mawni ko mo yaltini single ko ɓen fof ponno yimde mais France wonno heure uji c'était limité wone mabɓe jouani ko 3 groupes walla 4 groupes tan jouyi ɓen ko min waɗi ɓe présenté sur la scène de Bercy Bercy noon ko
salle mo ganduɗa ko omnisport wayata ko ɗum mbiyata tan arena na tout président Macky Sall jam ñaaji mi waɗi mo félicité de passage monsieur le président félicitations du courage et bonne continuité kanko e gouvernement fof Harouna Diagne Daouda Diagne golle men fof min ji donc Bercy ko noon wayi Bercy waɗi ko 22 700 places 22 700 andi so tawi a darima huccire public mo 22 700 aɗa nodda aɓe nooto aɗa wiya yoɓe dillu ɓe dilla poɓɓe naayoɗe ɓe naayo effectivement andi a yettoɗa Allah no feewi jetta kadi sababu a jarama saha won koye woɗɗoyde bandaɓe heeɓe coynimama e ñalawmaji baba baydi baba ɓe mbi oɗo kam holto ummi o holto yaltiri e ko nandi hen holko mbaɗɗa e baba mal e Bercy o holno ɗum sifori baba mal min baddi tourné mako les 25 ans du dans leñol 25 ans dans leñol 25 ans dans leñol Europe nde ɓe gari Le Havre ɓe puɗɗori ko Le Havre concert premier concert mabɓe ɓe mbaɗi ko Le Havre ɓe gummi Havre ɓe mbaɗi keno guure jeetati e nder France Havre noon wonno goo e nder programme mabɓe ene wonno structure goto ne wiye Miss Dande Leñol Miss Dande Leñol noon ko avant Baba Mal ne ari yimde kamɓe Miss uji ɓe gara ɓe mbaɗa défilé ɓe mbaɗa cosaan wona jontaɗe cosaan ñanto ñantogal pulagu eyyi ɓe ñanto ñantogal pulagu ɓe mbaɗa cuuɓuji meɗen garɗi falmatuji nden ɗiɗon tan low nden korone pulagu nde kay dimbejo samme nayo tulde gata gataga e lemtun go samota galanke mbal samba jeere jillende non wano wona ko jam ilta ko wendo Baba Mal ƴetti oɗon culture ne ɗum e nder France eyyi e nder hen noon ko min waɗanno animé Miss uji ɗi kala Miss garɗo mi haala inde muɗum mi haala yettode muɗum mi haala yimɓe wuuro munen kadi ɓeyɗo wadde bruit ɓeyɗo wadde mouvement ɓeyɗa dillinde ɗumen ɓeyɗo dillinde ɗumen nde min mbaɗi Miss dans leñol min jeyni noon après bon Baba Mal omo wono coulisse aji coulisse aji ɗi mbaɗi télé to joomum ne yeeɓa concert omo ƴeewa maaro ko ɗon Allah waɗi o yii kam hen nde gasi nde noon woɓɓe gara yam mbi kam DJ Kiss min jiiɗi gara jaada men tourné o e nder haala men nane a namdam si wonde min wonde gratuit taw yoɓaka on concert mi yoɓaka on yoɓaka voilà ndemo gratuit ko joɓata hen ko ɓuuri mawnude ndewno ko mbaɗɗa ko leñol ngol foti yobdema ko ɓuuri ɗum e jagganoma ko ɓuuri ɗum ɗon jobdima ndi woni alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum woni ko cendirnomi hen kadi won gongol nde mbannomi gratuit woni Macky Sall président men son excellent nde ɓe puɗɗoroɓe de campagne uji hono biteɗo Chérif Ndianoro arino yam mbi kam gonne koye fuɗɗere campagne DJ Kiss aɗa jogui sonorisation e min jiiɗi mistinaji ɗi gara jagga hen ɗum ala basi tawde ko haal pular ko pulago wiya mami jagguiren Allah e nelal muɗum kadi Macky Sall sa daari mo jemma makko tan omo yoni hoolare eyyi jaadimi hen à 100% so tawi ɓe jogui meeting mi adde sonorisation mi ara mi branche somi foti wadde animé mbaɗa sa gayni jirmeno somi gayni mi yaha eyyi guila nder noon bon yaari noon haɗani kam continue métier am kadi alhamdulillah wonɓe ganduɗa keeɓi hen liggeyaji ko alhamdulillah ko yettira Allah yettira Allah a jaama DJ Kisma wondude Cheikh Ñama Bambaɗo Ba koɗo galle bismina ko ɓeɗo bandiraɓe hannde yeeɓiyankoɓe on calmama on jowama on jettama min jettuma no feewi e darde ma e golle ma gollal famɗata neɗɗo yo salo jasde bandu men ɗirtude warañede mum ɓuuri wurde e milliard uji janani yeeɓiyankoɓe Pinde TV DJ Kisma wonno ɗo on keɗima ko haali ko e Cheikh Ñama Ba on calmama on jowama on jettama ha lawol gongol e koɗo galle goɗɗo so jeeɗo ñaawi